e hono no jirɗen ni ɗen taweɗo e Bowallaaɗe diwoje Tambacounda taw woni sababu o ko jaɓɓade Ceerno Ladiama Tidiane Ba khalifa tedduɗo eɗen gandi o wayno Madina Gounass gam yaade toon to Dakar hande o noon mo wayni to toon mo arta ɗo Ceerno Moustapha ko adi foof calmina yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV. Alhamdulillahi rabbil alamin caggal yettude Allah e yulde nelaɗo sallallahu alaihi wasallam eɗen calmina dendagal yeeɓiyankoɓe Fitirla TV kala ɗo mbawi wonde aduna e cangɗe aduna o fof sabu teddugal oɗo ñalawma mawɗo mo mbiɗa mo addi en ɗo o ɗum no eɗen calmina dendagal bandiraɓe Madinaɓe e Sénégal naɓe e dendagal ɗo Madinaji woni aduna he fof eɗen calmina ɗum eɗen juuro ɗum kala jeeɓo kadi oɗo ngoɗo ayawo en calminima ɗum en juurima ɗum eɗen mbiyaɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E tigui a jarama Ceerno Moustapha Amadou Wane ko enen kala nandi erago ngo Ceerno Siraji Anne eeri erago so tawi Ceerno Siraji Anne noon haali ko ceerno haali ko dental ngal fo haalda ko ɓesgu dental ngal hande o eɗen ɗo e Tamba en gandi ko toon tinde ha to Madina Gounass holno yimɓe poti jaɓɓorade Ceerno Ladiama Tidiane Ba. Alhamdulillahi rabbil alamin no mbiɗani enen fof en nandi ngoɗo erago sikki ala Ceerno Siraji Anne o jarama yo Allah moƴƴere ko konngol ceerno o haali kadi no haaldi ni ala ko fawete hen saabu ko hunde lamde ceer o haali saabu o haali ko holto almudagal wonata e neɗɗo wonata koye ɓernde almudagal wonata koye ɓernde wona gandanɗa hoorema e koyɗe wonata wona e gulali wonata ewa wonata ko e needi saɗa ɓe gandi laaɗo sallallahu alaihi wasallam Allah mantirimo koye jikku makko mantirimo ko needi makko Allah hoorimo wimo ko o innaka la ala khuluqin azim eɗen gandi kam sallam ala paɗɗomo windere nde ala ɓurɗomo yodde tago ala ɓurɗo moƴƴude manam asko kono ala fof ko Allah mantirimo so wona needi makko e jikku makko ɗum waɗi neɗɗo ko jikku mum neɗɗo ko jikku mum ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wiide en ewa neɗɗo fof yo jikkuje Qur'ana yoga jikkuji Qur'ana noon ko needi timmude on no Qur'ana kañum nehi en kañum nehi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam so tawi neɗɗo noon ko almudo o wi la budda o yiɗa ceerno makko yidde ceerno mum noon ene jeeya e jabde yamirode ceerno mum nde wonno yamirode ceerno ko ɗum yamirode Allah subhanahu wa ta'ala ko ɗum yamirode nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ko Allah adi wiide en wa adi'ullah wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum ɗoftode Allah ɗoftode nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ɗoftore jogiiɓe jamiroje moɗo diine to aada ndeke noon so tawi ka almudo la budda a nanat konngol ceerno ma la budda a jaɓat yamirore ɗum noon nehoɗen needi timmudi jogoɗen jikkuji moƴƴi cuuɗoɗen jikkuji moƴƴi saabu eɗen gandi ene jeeya ko madinaɓe ewa mantora e aduna he ko needi ene jeeya ko madinaɓe mantora aduna he ko needi ɗo ha Makkatil Mukarrama so tawi yiyama ngal ɗo dental ko dental Madina Gounass tan tawete kamɓe fof koɓe jogui jikkuji moƴƴi eɓe nehi eɓe cuuɗi eɓe laaɓi ɗum noon ko jikkuji madinaɓe jeeya ɗum noon mbaɗen no Ceerno Sadiane no wini enen fof tinnoɗen no moƴƴi mbasen yaltude jaltugal ngol jaltanɗen ngol jalten jaltal gongal so ceerno ari yi emen mbadi gondi o anda tigui rigui en nani yamirore nde kadi en jaaɓi yamirore nde moni fof heddo e yamirore garen ɗo manam ɗo jama ɗo jaɓorɗen ɗon ceerno jaɓɓorteno ni mbaɗen sappeji meɗen gila ɗo jamaɗo haɗa sappi ɗi kaaɗi fof ɗi kaaɗi fof ɗi kaaɗa ɗon yimɓe jooɗo cuuɗo e cuɗade cimmude so ceerno ari jaɓɓoro ɗumen ɓerɗe wona woni yidde ceerno tigui rigui ko jabde yamirore e ɗoftade yamirore ɗum noon yo Allah hokken nande e jabde tinnoɗen elle yimɓeɓe puɗɗima famde saabu nden so tawi ceerno ne jaɓɓete e jiyan ɗum ɗo fof ko madinaɓe gonanno ɗo hande yimɓeɓe ne gusti no gardanno ni wadde firti ko yimɓe puɗɗima famdum kono kadi ɓe beddima hen erago won rewɓeɓe wotoɓe jalta e laabi he saka ɓe ƴetta téléphone ngaji pilma ko noon kadi motoji e weloji fof koko haɗa e ɗum ɗo ɗum kadi holko mbasiɗa ɗum kam jeeyi ko jeunesse o jeeyi ɗum ɗon ɓen kadi holko mbiyata ɗum sukaɓe eɓe gandu kamɓe goni janggo kamɓe gonata mawɓe janggo ɗum noon yoɓe janggo e mawɓe ewa si ɓe gandino ko woni fergo eɗen gandi ko ferande Allah ferde woppa kaɗe Allah yaha e jamiroje Allah ɗum woni fergo ewa ɗum waɗi nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hoore mum nde o feri nde yimɓe puɗɗi ferde ene ngara nde nelaɗo sallam wi ko man kana hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi wa man kana hijratuhu li dunya yusiha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi kala perɗo ferani ko Allah heddoro ko e jamiroje Allah e jamiroje nelaɗo sallallahu alaihi wasallam kala no perɗo peranɗo goɗɗum ɗum ko on ko ɗum dañata so dañi ko ɗum dañi so dañani ko ɗum dañi so daña wona o waasi aduna makko o waasi lakara makko ɗum noon tawde peranɗen ko Allah peranɗen ko diine Allah ko yaade en moƴƴino diine men keɗen e jamiroje Allah ene jiya hen noon eɗen gandi ceerno men ko kanko woni ñemtinorgal sunna e oɗo aduna hande ewa kanko woni ñemtinorgal sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi en ko rewɓe worɓe ndendata ɗum noon woni nokkuji ne haɗa rewɓe worɓe e ndendu ɗum waɗi ɗum noon ceerno men ɗum woni kala ɗo dental waɗi dental to wiyama ɗo ko dental madinaɓe a tawat worɓe ko banggue rewɓe ko banggue ɗum noon ene jeeya ko min teski ha ɗo e wuuro ngo
so tawi neɗɗo no waɗa inde omo anni e wadde inde sunna o wiyata mbeɗa mbaɗami ko inde gunas mbaɗami ko inde gunas firti gunas ko sunna ɗum andira ndeke noon rewɓe ɓe yoɓe curo ɓe cuuro debbo ewa wiyama hay to banggue rewde Allah de dewal Allah juulde mo e hakkude galle makko ɓuuri hewde mo baraji e juulode mo jama juulde mo kadi e nder suudu makko ɓuuri hewde baraji juulde hakkude galle he juulde kadi e nder suudu nder ɓuuri hewde baraji juulde mo e nder sal makko ndeke noon kala no suuɗori o ɓuuri hewde baraji ala ko haali noon hono ɗeɗo ɗum noon ko dewal Allah wiyade ko farilla Allah o ndeke noon rewɓe ɓe fof yoɓe cuuro ɓe cuuro ɓe gona e galleji maɓɓe ɓe jaɓɓoro toon ceerno ɓerɗe maɓɓe ɓe gona e zikrude eɓe kolla Allah weltare maɓɓe e gartugol ceerno ɓe jetta Allah ɓe juula nelaɗo sallah sallam ɓe kolla weltare maɓɓe tigui rigui e gartugol ceerno ene hiisi e jaam ɗum janamo tengtine nder haala makko yimɓe ɓe goppu konngol bahrugol garta e innude Allah ko ɗum wonno lasdi men nde wonno nden so tawi ganduɗa hoore ma ceerno Alhaji Masseer radiallahu taala anhu ewa oɗon gandi nden kala nde arata ande tawno Madina hanki fof ne gandi mawɓe men daro toon ne ginna ha ilallah la ilaha illallah ha ceerno yetto ɗum woni jettude Allah ewa konngol bahrugol ɗum a wingol a wiyanigol ngol Allah waɗi ɗum kayni Allah waɗimo ko maayo maayo ganduɗa bempeƴƴe mum ne cari aduna he foof ɗum noon wona konngol ma ngol ɓeydata maayo ngo an kam heddo tan e innude Allah sawto jiɗɗa ko welata ceerno heddo innude Allah ko ɗum woni ko welata ceerno ceerno so aɗa inna Allah aɗa yetta Allah ɗum ɓuranimo e ko jettatamo ko kanko ko mbiyatama Sidi Ba ko jettata Allah mi wiya la ilaha illallah ko ɗum ɓurani ceerno tawi noon ɓuranma ko yidde wadde ko weeli ceerno ko waɗa ko weeli Allah ko weeli ceerno jetton Allah ginnon Allah motoji e weloji saabu Allah no wiyani yoɓe ndeej saabu ɓe gaddata gandarma moto doga ha wiyen ardi to oto ceerno ɗum en jiiɗum e jaɓɓule ɓennuɗe moto doga ɓe giwro caggal ha yaaha hewdo yeeso ceerno ewa ɗum wona e needi ɓeene doga ne pewotoji kelle ɗum wona needi ɗum no foof no foti woppede motoji ɗi ndeeƴa weloji ɗi ndeeƴa yimɓe gara mbaɗa sappeji mumen otoji ɗi kadi kamɓe fof soɓe jaltiri ɓe kaƴata e lawol he ɓe kaƴata e wuuro ngo ɗum noon yoɓe ɓuur jaɓɓade no ceerno Sadio wini hanki jaɓɓorɗen Allah jaɓɓorɗen ceerno men ɓerɗe men ndeeƴen keddoɗen sunnaniraɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum woni ko jamɓeɗen yo Allah wallu en e tigui a jarama ceerno Moustapha Hamadou Wane ko ɗum woni so tawi en mbaɗi ɗum tan dañen ko foda hen ko woni moƴƴere wonde hen nde ɗum noon a jarama Seydi Wane jarama